Assalamualaikum warahmatullah derɗiraɓe wondaɓe e formation mi simminake dow mon mi hofni on kala taweteɗon nder duniyaru fuu ɗum derɗi ko moɗon Adamu Haruna. Derɗiraɓe si on jaafo balɗe ɗiɗi en jippinayi vidéo ɗeɗe ko larani hala formation gadda en matini nder groupe ji meɗen yugo dede woni sugulla feere nangunomi programme wala e kanjum on empêchimi haɗimi waddugo vidéo ji. Miɗo toro on yafuya e mi tami bo on jafake e on muñaniyam. Dalila may ɗo hande en gadi en gara vidéo en continue dede ko larani hala formation meɗen naɓe wonnugo wakkati to a abonani no ha chaîne ba ngara ɗo ta yiɗi to abonago e activa dede cloche de notification heɓa kala vidéo ɗo ɗum geɓi fu data diwe. Hedde ko en nasta nder tindinore man ɗo mi yiɗi en lorto seɗɗa nder vidéo ngol gannoɗen heesi keña mi tammi ko heesiti keña. Nder vidéo je gaɗɗen may ɗo wodi tindinore nde tindinen wodi erreur ha woni seɗɗa, wodi ha erreur woni, wodi ha en mbofi ha hokkugo limgal mi yiɗi en rectifia deidei babal ngal en bonni man ɗo mi tammi ka famake. Ok derɗiraɓe ba mi wi on mi yiɗi on famaka boɗɗum asa no mi wiyata balɗe ɗiɗi ko salino ko tati ko gannoɗen vidéo ol wodi ha en mbofi ha hokkugo limgal deidei ko larani ha coin market cap nombre deidei ma bo mi wiya capital ko himɓe ko investissa nder crypto monnaie e deidei volume majum en 24 ɗo wodi erreur ha mi waɗi erreur je mi waɗi man ɗo mi wi en total ko himɓe investisi ha nder crypto monnaie ɗo ɗum 1 milliard de dollars be ko yowni o leke na ɗum non erreur e deuxième may bo mi wi en volume en 24 ɗo ɗum 62 millions o leke ce n'est pas ça kanjum mi yiɗi on gartan ɗum hakkilo boɗɗum mi andi ɗuɓe nder mboɗon fawi laaɗi e capture d'écran je mi waɗi yande may ɗo mi waɗi ha image may ɗo on paami ke yo ha prononce go on mi woofi hokkugo limgal ɗo mais ha capture d'écran mi waɗi publi ɗo to ndari limgal may on ma on andi limgal man ɗum yaadayi be deidei non no mi wi e mi yetti bo derɗiraɓe ɗuɓɓe deidei ɓen siftinoɓe mi deidei ko larani sugulla limgal man ɗo ha deidei ha mi woofi man ɗo en andi wala mo ɓuri sembe wofugo e wala mo ɓuri sembe anda so kala nde on gi mi waɗi vidéo mi waɗi explication feere fu mi woofi njawe pamtine mi heɓa mi yawa mi rectifia ta en acca himɓe dow tindinore may noon ɓe baso dow ɗum kaza o leke na ɗum non woni mi tammi ka famake ngam may ɗo on gettama pat moɗon derɗiraɓe ngam may ɗo ha mi wino on total ko investissa ha nder crypto monnaie ngam mi wino on mi limtani noon deidei limgal nombre de crypto monnaie ji goni en circulation ha coin market cap e non nden mi limtani en nombre deidei ko bo capital deidei ko himɓe investisi mi wofuno mi wino ɗum 1 milliard fame bo ɗum na ɗum 1 milliard ɗum 1293 milliards 1293 milliards 162 millions 318 273 dollars vitamin fami donc limgal may ngal dayotiri ɓe limgal ngal mi hokkuno 1 milliard mi wino o leke ɗum 1293 milliards so diga to goɗɗo nani anduɗo kam mana limgal je mi hokki may ɗo andi ke waɗa ɗum non je mi hokkuno arande man ɗo vitamin fami milliard en dollar kobo dollar no wiyata milliard ujunere be temere ɗiɗi be capanɗe jeenayi e tati be million temere capanɗe jeego e ɗiɗi be ujune tati e sappo e jeetati be temere ɗiɗi be capanɗe jeeɗiɗi e tati vitamin fami en dollar 1293 dollars 1293 milliards 162 millions 318 273 dollars vitamin ka famake e ɓawo ɗon deuxième ha volume en 24 ha volume en 24 ɗo mi wino on ɗum 62 millions waɗake ɗum bohol on rewa on to nani on tawa na ɗum non en réalité laɓɗum kam ɗum 62 milliards 458 millions 953 190 dollars ɗo on volume en 24 ɗum 62 milliards on na ɗum 62 millions kam mi wino ɗum milliard on c'est million waɗake plutôt ɗum milliard mi tammi ka famake ɗo nde mi wari mi rectifie mi tammi ka famake derɗiraɓe ok on gettama ok dalila may ɗo na ɓe wonnugo wakkati en puɗɗay tindinore meɗen bit vidéo ko waddi en hande
yi'ugo heɓata video ji mai juuta wala sembe ko en ngari en tindina hande derraɓe hedde ko en puɗɗa tinningo dow écran en puɗɗa tinningo yimɓe man ɗo en giɗi en bolwana yimɓe seɗɗa haala échangeur ji ɗi yimɓe naftirta ha poti soda crypto monnaie to goɗɗo soodai kam to foti soda crypto monnaie mai ɗon e to goɗɗo soodi bo ha toye haandi sigo crypto monnaie man mitan min faami to a sodan ɗo derɗiraɓe a foti a soda ha échangeur ji hatton échangeur ji ɗo ngaɗama ngam deydey sanjago crypto monnaie to aɗa mari bitcoin a warta ɗum ethereum a warta ɗum bnb a warta ɗum litcoin a warta ɗum n'importe quel crypto monnaie ko usdt ko nandi ɓe man ɗo échangeur ji crypto monnaie sodete modede paiement mai a foti a soda en p2p a foti a soda ga compte bancaire maɗa ɗum ɗo to a mari haaje bo aɗa mari relation be yimɓe ɓen soroɓe kal deydey black market a waɗa contacta ɓe a soda ɓe heɓama ha compte maɗa ɗo fu c'est possible nonnon to a stoka bo nder wallet ji ɗi hani a stoka ɗo deydey jamol ngol ɓe yamtoto en giɗi en bolwa échangeur ji ɓe wallet ji en artira deydey wallet ji en limta wallet ji 4 yahugo 5 ɗi goɗɗo foti sigo ceede muɗum ngam to en mbi wallet ɗo ɗum créama dow bit sigago tan dow bit sigago amma a foti soda tokkiragal wallet mai fu a yaha soda crypto monnaie c'est possible mais wallet ɗo mangol ko ɗum créana ɗo ɗum babal sigago babal compte maɗa ba compte bancaire exemple monnete ɗum babal sigago on noa a soda a sigo a rena ɗum hosa wallet awaɗa staking ko holdi mi tammi ka famake ɗo deydey wallet amma to ɓe mbima échangeur ɗo plateforme d' échange hanga bo bit maga ko nga waɗana ɗo nga waɗaga dow chanjugo crypto monnaie ji exemple ɓe gueta yimɓe ɗo sanjo ceede men franc CFA contre naira contre euro contre dollar contre pound contre cedis contre deydey n'importe quel monnaie ha duniyaru to ɗo bo a foti a sanjo bitcoin contre ethereum contre bnb contre litcoin contre usdt contre busdt donc n'importe quel crypto monnaie bo a foti a sanjo ɗum ha échangeur ji ɗi man dogal ton ɗum heɓototo itamin fami dalila meɗen giɗi kañum échangeur ɗo dow bit sanjago on waɗa babal sanjago amma ha nder échangeur ɗo ɗon fu a foti a instoka c'est possible a foti a instoka amma mangol ko ɗum waɗana kam ɗum babal échangeago on mi tami ka famake e hatton ɗo bo goɗɗo foti waɗa staking mai ɓen sigo foti waɗa holding toujours ɗum presque sigago ma poɗɗen mbiyen foti waɗa trading bo toujours hatton man ɗo mi tammi ka famake donc ɗo on deydey des choses différence ko semmidiri ɗum hedde ko jottoɗen ha jottotore no mi yiɗi en bolwa haala wallet ji mai ɗo en foti limta wallet ji 3 yahugo 4 ɗi hani ko 4 yahugo 5 ɗi hani yimɓe kutinira wallet ji ɗon ɗuɗɗi wallet ji ka ɗuɗi derraɓe temeɗɗe wallet ji kam amma en limtay ɓurɗi hutinirego ɓurɗi lattago fiable ɗi hani yimɓe kutinira en tammi limtugo bo fayin ma échangeur ji ɗi hani yimɓe kutinira en limta ko 5 yahugo 6 nder maji amma ha nder vidéo ji timnoje ɗe gatten en salata ko waɗugo vidéo ɗo échangeur ji 3 en kolla himɓe no créera compte no sowegiradira information ji personnel muɗum e no sécurisirta ɗum eno noon ha wallet ji man ɗo bo ha sigoto ceede muɗum en tammi hollugo ɓe no ɓe créirta ko dow wallet ji 2 yahugo 3 ɗon ma deydey no ɓe créirta no ɓe sécurisirta compte maɓɓe kode ɗe hani ɓe sigo information ji personnel e ko nandi be majum ha nden en tokka en kolla ɓe no ɓe tokkirta ha ɓe coda hatton man ɗo kapaɗen tammitiningo ka ha nder vidéo ji meɗen tammiɗi warugo dalila mai derraɓe en limtay wallet ji ara man ɗo ɗon wallet je ɓe mbiyata blockchain ɗo derraɓe ɗum wallet bitcoin hanga on arandewa nder wallet ji fu blockchain ɓe andi ɗuɓɓe nde meɗen nana blockchain hedde ko mi fuɗɗa hutinirgo wallet ji ɗi giɗo fu min fu blockchain on fuɗɗi non hutinirgo ɓawo ɗon sey trust wallet ɗuɓɓe nder meɗen mi tan mi andi trust wallet fu ɗum wallet latti ɗum décentralisé bo banta blockchain woni décentralisé ɓawo ɗon ɗon metamax woni andi ɗum wallet ethereum metamax e ɓawo ɗon tronlink pro en andi tronlink pro bo ɗum wallet tron mitan min fami décentralisé kanjum ma e ɓawo ɗon en no mari deydey zenic app donc zenic fu ɗum wallet latti ɗum je zenic coin en andi zenic coin pour l'instant ɗum zenic coin wona ha marché public zenic token woni ha marché public zenic coin no ɓeɗo mari projet o mapindiwa ba maga so hamɓe fu ɓe ɗon nder top deydey wallet ji ɗi himɓe ɓuri watango hakkilo jotta
ɗo on seɗɗa nder wallet ji joyɗi en limti en mbi blockchain, Trust Wallet, Metamax, Tronlink Pro be Zenith App. ɗiɗo ɗo joyi to goɗɗo hutiran ɗo hutindira be maji. Amma pour l'instant yaake to en nari tinningo ɗo miɗo yi'a en ɓuran basago dow wallet ji ɗiɗi en tammi hollugo yimɓe yahugo tati. En ɓurata tammi hollugo yimɓe Trust Wallet numéro 1 en ɓuri tammata hollugo yimɓe ngam kañum ɓuri hoyugo hutinirgo, kañum jamatama mode passe, il suffit clé d'usage tan ɓe ƴamete, kañum ɓuri hoyugo ɗum. En tammi hollugo yimɓe bo deydey Tronlink Pro ɗiɗi ɗo kanje en ɓurata basago ha wallet ji ɗi en kollata yimɓe poti ngaɗa staking maɓɓe. Tataɓoyel man bo be Metamax. Metamax ɓen foti en tindina ɗum yimɓe en kolla yimɓe procédé no ɗum salorto tati ɗi en tammi waɗango yimɓe vidéo ji dow maji. Moƴƴo fu kam wawata sufta deydey ha wallet ji en stockata, amma le meilleur wallet meilleur ha gal ammin ɗum Trust Wallet. Ha Trust Wallet ɓurna ko mi sigi deydey ko mi sigi min kam mi tammi on pami. Ok, ɗo kam wali banni. ɓawɗon bo en mbi bo wallet ji mai ɗo en andi ɗum wallet ji ɗi babal sigago on noa, babal a sodata en stocka ko waɗa holding, ɗo kam wali. ɓawɗon en mbi sei deydey échangeur ji, plateforme d'échange ji. Plateforme d'échange mai ɗo ɗo mari différence seɗɗa mi tan min fami. ngam ɗo son jafo plateforme d'échange ji kanji ma ɗiɗon goɗɗi ɗon centralisé goɗɗi bo ɗon décentralisé. Mi hande tinninoje meɗen yake to non tinnina en capture dow écran en tammi tinningo to en ngari plateforme en ngari en présente fo plateforme d'échange en ngari présente go fu to ngal ɗo centralisé ko to ngal ɗo décentralisé fo en tammi tinningo. To himɓe ngejjiti ɗum woni centralisé ko décentralisé bo to ɓe mbima hunde nde ɗo centralisé ɗo goɗɗo on créide e goɗɗo on ɗon manipula ko ɗume ɗum pat hankon ɗo gera ɗum. E a tout moment bo to mari haje maɓɓugo ɗum o foti o maɓɓa ɗum o foti o dilida be ceede yimɓe gonne nder mai fu c'est possible. ɗo on hunde to nde ɗo centralisé. Amma to hunde ɗe ɗo décentralisé goɗɗo on créé ɗum amma na goɗɗo man gérata ɗum, warti technologie blockchain on ɗo géra ɗum. Ko hanko créé ɗum o fota yoloto o yawa har o maɓɓa ɗum. To a andi a waɗi ceede ma hatton ɗo ceede ma majjata facilement. ɓe mbiya majjata fu sam sam mais enen en potani mbiya hunde waɗata sam sam, en mbiya majjata facilement wala ngam wala ko wawata fe'ago ɓe wawde jomirawo. Voilà, goɗɗo fotayi bo wara wiya piratay systéme may ɗo ngam puisque ɗum blockchain gérata ko ɗum ba, amma to hunde ɗo centralisé ɗo to goɗɗo foti pirata systéme may fu. Amma miɗo marti noon wodi kujeji ɗi tiɗi centralisé may ɗo bo lattago fiabilité kumaji ha barake ɓurani natiɗi décentralisé. Ok, ngaɗu wonnugo wakkati plateforme ji ɗi latiɗi plateforme d'échange may ɗo arande may ɗo no mari Binance derɗiraɓe. Binance ɗo mi andi koɗo fiyata ɓurna min fu ɗo nana Binance ko bo Binance. Binance ma en anglais, Binance en français. Ɗuɗɓe ɗo nana Binance mais ɗuɗɓe ɗo tammo Binance ɗo décentralisé o leke Binance ɗon centralisé. PDG Binance ɗo foti o maɓɓa ɗum à tout moment nde o waɗi haje fu, mais ɗum ɗo difficile ke wawa maɓɓa ɗum. Pourquoi? Riba je o heɓata ha Binance may ɗo to ɗum ɗo fonctionna ɗo ɓuranan mo dow to o maɓɓi ɗum jotta o wi o hosa ceede ko yimɓe investiti ton pat. Échangeur ji duniyaru pat jotta wala ko yetti Binance e nga ɗo centralisé bon, mais nde o waɗi systéme mako may ɗo o régli ɗum o wo'ini ɗum ɗo centralisé may ɗum ɗo fonctionna bien warti yimɓe fu kañum on ɓurdi hutinirgo e tammi ka famake. Mais Binance ɗo ɗum ɗo wari ɗum ɗo saɗi seɗɗa ha débutant ha naftirgo be majum ɗo ɓawo to a créé compte ɗo hedde a paramètre ha deydey a paramètre compte may ɗum pat majum ha timmina a vérifier compte ma mi yiɗi wigo kacatka mais be hakkilo ɗum pat ɗum tammi famoyego. ɓawo Binance ɗo derɗiraɓe ɓawo Binance en ɗo mari Hotbit. Hotbit fu ɗum plateforme d'échange presque même Binance man ɗo. E non en ɗo mari deydey Elbank. Elbank fu ɗum échangeur wa banta ɗiɗo man ɗo. ɓawo ɗo en ɗo mari deydey Bbot ko bo Bybit kañum fu ɗum échangeur wa. E ɓawo ɗon en ɗo mari Coin Market Cap. Coin Market Cap ɗo ɗum échangeur derɗiraɓe ɗum plateforme d'échange e ɗum babal bo ngal keɓete information deydey ko larani hala crypto monnaie ji pat wala ko yetti Coin Market Cap bo mi tan min fami. E ɓawo ɗo en ɗo mari Coinbase ɗo fu ɗum plateforme d'échange wa ɗum babal ngal keɓete information ji dow ko larani crypto monnaie. E ɓawo ɗon bo en ɗo mari PancakeSwap. PancakeSwap fu ɗum plateforme d'échange and then ha PancakeSwap ɗo a foti a tokka nder site ji ɗuɗɗi a foti a tokka gal wallet ji ɗi mbinoɗen may ɗo a soda hunde ha Metamax. ha PancakeSwap pardon a foti a tokkira gal Metamax a soda hunde ha PancakeSwap a échange ha ton. A foti a tokka gal Trust Wallet
mais Trust Wallet mai ɗo mari contrat be MetaMask a tokkiragal ton a yaha soda me ɗum jippo nder compte maɗa Trust Wallet mita min fami. Donc en ɗo mari bo Uniswap fu ɗum plateforme d'échange hanga fu même chose baje PancakeSwap mai ɗo nanda seedaji hanga fu a foti a soda hundegal MetaMask ko gal Trust Wallet ko gal Tronlink mais sey to a tokkirigal siɗɗo man ɗo miɗo mata wallet ji ɗo kanji kam ɗum wallet ji a fota a soda kuje ɗo ha maji sey ni a tokkiragal maji a yaha a associé compte maɗa a connecta ɗum be plateforme d'échange wa wonga permete sodugo mitami a fami to aɗa mari dollar ji ɗi sodirta banta ha Trust Wallet maɗa sey a nasta a connecta Trust Wallet maɗa mai be PancakeSwap d'abord ko be Uniswap nden to ɗum associé nden geng maɗa je maɗa Trust Wallet ɗum appareta ha nder PancakeSwap nden ɓe autorise ni a foti a soda donc banni on ɗum salorto deidei ko larani gal sungol lamal ɗo amma to ɗum échangeur ji ɗo diga échangeur mai direct on wala hala associé ɗum be kaza ha échangeur mai non a sodata mita min pami nden bo no mati on sodugo ha échangeur ji kam ɓuri hoyugo frais sodugo ha échangeur exemple a soda ha Binance ko ha Hotbit ko ha Elbank ɗo ɗum ɓuri moyen de frais do a wi'a a soda direct gal wallet maɗa Trust Wallet ko MetaMask satto ɗum ɓuri hosugo frais seɗɗa mais les plupart des tokens ji goɗɗi ɗi tefeten ɗo ɗi mariten haje sodugo a tawan ɗi ngala ha échangeur ji ɗi mai exemple bana Baby Doge ko jotta Pitbull Arriva Radio Kaka ɗo a tawata ɗum ha Binance a tawata ɗum ha Hotbit mitan min fami kanjum waɗi nous sommes obligés de passer vers les wallets en connecta wallet ji meɗen be Uniswap ko PancakeSwap heɓa ɗum permeta en sodugo deidei token ji goɗɗi ngam sey to token fu to créama en nane ma en mbino token ɗo grâce à coins on ɗum créété be réseau coins on ɗum créété to ɓe créé ɗum ɗo sey to ɓe keɓi contrat entre maɓɓe be échangeur ji goɗɗi nden ɓe keɓa ɓe lista token maɓɓe mai ha échangeur ji warata to yimɓe giɗi sodugo foti sodagal ton jotta bana Shiba Inu ɗo a foti a soda ɗum ha Binance a foti a soda ɗum ha Hotbit a foti a soda ɗum ha Elbank be partout nder échangeur ji man ngam nga développé déjà mais amman token ji goɗɗi ɗo c'est impossible en fotayi codendi ha babal banni man ɗo to bo walake sey no jum tokki derraɓe donc kuje banni mi andi to en tindini banni bana ɓen sodaynoɓe wonɓe déjà ɗo mari crypto money ji ɗuɗɗi hamɓe kam ɓe faami ko giɗen tindingo ɗo sarantaɓe famugo ha wane mais bana goɗɗo lattiɗo débutant mo meeɗa investisugo andano ɗum saloto ɓe yiya deidei kujeji ɗi tindinten man ɗo ba ha jotta woni ko maɓɓaniɓe ɓe be hakkilo sey ɓen puɗɗi tindingo dow écran ɗum tammi maɓɓitanago derɗiraɓe ɓawo ɗon ɗo ka walake wala ɓawo ɗon en giɗi nasta élément feere kan important je en giɗi nasta ɗo ɗuɗɓe nder meɗen ɗon nana ɓe ɗo mbiya en BEP7 TR7 ER7 ɓe anda différence mai ɗo ɗuɗɓe ɗo sargo to wari ha soda exemple en nandi to a wari a wiya soda crypto money a wonga to ɗum ha échangeur ji exemple bana Shiba listama ha Binance to a wari a soda be ha Shiba ha Binance ɗo a wala haje BEP7 ER7 TR7 ɗum a wala haje ɗo to aɗo mari USDT maɗa ko BUSDT a foti a soda ɗum hatton automatique a foti a sanjo Shiba contre kaza to aɗo mari BNB a foti a sanjo Shiba contre BNB ko contre Bitcoin ko contre n'importe quel crypto money nan c'est facile amma bana token ji goɗɗi listaka ha échangeur ji en banni ɗo to a yiɗi a soda ɗi ɗo sey a tokka ga réseau to e crypto money wa ngaɓe ngam giɗɗa sodugo kam ɗum be réseau ɗum ɓe kutinirta réseau BEP7 na malla réseau ER7 na malla réseau TR7 sey a tabbitina d'abord heɓa smart contrat mai ɗo ɗum ɓe mari contrat ko waɗi en mbi banni en andi en mbi coins ɗo créé grâce à deidei blockchain coins ko tindinoje ɗe tindinoɗen ɗi ɓawa ko salino to non numta en mbi token kam wala blockchain hoore muɗum wala wallet hoore muɗum to ha nga créé oɗo sey nga heɓa nga takko coins on mari ko ɗume jum pat sey nga takko ɗon nde nga créé ko goɗɗo yiɗi sodanga ma sey to tokkiri lawol ɗo ɓe ɗo nden sodanga to ɓawa to ɓe créé nga ɗo yake feere ɓe ɗon ngaɗa contrat be luttuɗi deidei crypto money ji mai pat warta goɗɗo foti sodiranga BNB ɓe hodi exemple man noon ɓe hakkilo ɓe foti ɓe créé crypto money ma exemple ba ɓe créé Baby Doge ɗo ɓe créé nga to goɗɗo yiɗi sodugo nga ɗo sodirenga be réseau BNB be réseau Binance BNB ɗon andi ɗum je Binance ɓawo ɗon yimɓe ɗo soda nde ɓe développi seɗɗa ɓe tefi relaxion ɓe mara contrat be Ethereum
Ethereum acceptani ɓe mari contrat ton warti jotta kam to a mari haje sodugo be Baby Dogecoin ɗo na sai be BNB tan sodirta ko Ethereum fu to a mari a sodiran ɓe foti ɓe jaha ɓe développe fayin ɓe loro ɓe mbiya ɓe ɗaɓɓita ɓe keɓa contrat be Tron warta to a yiɗi a soda Baby Dogecoin to aɗa mari Tron fayin ma a wawan a sodira ɗum dedei Baby Dogecoin mai a wala haje wiugo sei to a sañitake Tron maɗa warti BNB ko Ethereum mitan min fami banni to BNB kanjum on to en nani BEP20 ɗo BEP20 ɗo ɗum réseau BNB Binance to en nani ERC20 ɗo bo ɗum réseau Ethereum e to en nani TRC20 ɗo bo ɗum réseau dedei Tron mi tan mi ka famake e réseau ji ɗo ɗuɗɗi mais ɗiɗo on le top 3 ɓurɗi circlugo kanjum le top 3 donc to a soda crypto monnaie ma ɗo si a anda crypto monnaie ji a sodata to yaki fere to waɗi ha trust wallet maɗa a nasti a windi par exemple Baby Dogecoin ko Shiba ko Pitbull ɗo ɓe hollete Baby Dogecoin BEP20 ERC20 TRC20 be goɗɗi luttuɗi ma to si a anda je toy a sodata BNB marɗa na ko Ethereum to ɗum BNB ma sufta BNB je BEP20 nden a lutta sodugo ngam ta sufti je TRC20 ko je ERC20 nden a waɗi a sodi je BEP20 ɗo ɗum a fitata nder konte maɗa min andi ha jotta woɓɓe feere kam pamataka mais sei to en gari nder tindinoje ha dow écran en tammi sodugo en kolla himɓe procédure ji mai ɗi pat maɓɓe heɓa ɓura famanago ɓe jotta kam en ardina kalimaji ɗi meɗo heɓa yaki to en gari no tindina dow écran on ngala ko rappelugo kewo komi tindinayno on ko salino kaɗo famo yespe to banni deriraɓe sungula meɗo woni senditira BEP20 ERC20 e TRC20 amma jotta mi wolan tan ɗo réseau ERC20 ɗo vraiment nawi ɗuɓɓe sodata be ERC20 réseau Ethereum ɗo nawi ha ɓuuri sembe to koɗo sodan ɗo dole c'est BEP20 TRC20 je Tron be je BNB le plus pas BNB yimɓe sodirta ngam to yiɗi sodugo token ji mai ɗo ha trust wallet si a soda BNB d'abord to goɗɗo wala BNB no bo wawan soda USDT sanji to USDT muɗum mai ɗo warta BNB amma ha échangeur bana Binance ko hot Bitcoin bank etc ko Coinbase ko Coin Market Cap to kam kaparen tan mi tindingo ka yahugo yeeso ɗum warta BNB a heɓa BNB maɗa ha trust wallet nden lutta paymentugo ma sodugo token ɗum marta haje sodugo ɗo fo en tan mi tindingo ɗum san jorte e ha wallet ji ƴiya mai ɗo bo fayin ma échangeur ji ƴiya ɗum mbinoɗen plateforme de échange mai ɗo woodi crypto monnaie goɗɗi to a wi a waɗa retrait crypto monnaie ji mai gal échangeur ji mai ɗo a yaran monnaie jotta manta Bitcoin ɗo kanjum on ɓurdi marugo valeur crypto monnaie wa arandewa amma en mbi bo Binance ɗo on dedei plateforme de échange o ɓurduga fayin ha duniyaru jotta to a wi a waɗa retrait Bitcoin gal Binance ko a yerɓanay goɗɗo ɗo frais man nawi ha ɓuuri sembe tinde tan sopa a foti a wara yerɓay $50 ɓe mbima frais mai ɗo $15 ko $20 ko $25 nayi ka yata to a yiɗi a itta aɗa mari Bitcoin a yiɗi a itta ɗum ɗo ko a yerɓana ɗum goɗɗo ɗo si a sanji to Bitcoin maɗa mai ɗo contre exemple ko Litecoin a yerɓa ɗum ha Coinbase to a yerɓi ɗum ha Coinbase mai ɗo ɗum yehi am Litecoin nde a sanji to Litecoin mai ɗo warta Bitcoin nden a lutta waɗugo retrait majum ɗum jippo nder wallet ma nden a yerɓana goɗɗo ko bo diga Coinbase mai ɗo a wawan a yerɓana goɗɗo mai ɗo direct daga ton mi tammi ka famake derɗiraɓe donc ɗo on tindinoje kuje tati élément important je en gari bolwana himɓe hala wallet ji en limti wallet ji 4 ɓawa ɗon hala échangeur ji en limti échangeur ji kota jeeɗiɗi ɗo jeetati banni ɓawa ɗon en garan himɓe tindinore différence entre TRC20 et ERC20 et BEP20 tammi ka famake ka walake banni derɗiraɓe ɓawa ɗon himɓe ɗuɓɓe nder moɗo ɓe ƴamami useni ɓe giɗi mi wiyaɓe top 5 ko top 10 crypto monnaie ji ɗi hani goɗɗo soda feere en ɗo kafi hala sodugo crypto monnaie mai ɗo ɓe mbiyata ɓe sodayi hedde ko formation ɗo timma wonga wara pusa hosa valeur komi wawata wigo on derɗiraɓe en andi to Allah hoddida heɓay kam a heɓay to Allah hoddida a heɓay bo a foti a soda crypto monnaie mai fof a hosa valeur mais a wawata a yettata ko ittugo dedei riba ko keɓɗa mai ɗo mais ta en kafe wani mais ko jotta dammugal ɗo maɓɓiti to goɗɗo yiɗi sodugo crypto monnaie mai ɗo hawi sodugo ɗo mi wawan mi giɗa ɗum mi holla ɗum no sodirta wara ha soda man bo hedde ko formation mai timma to goɗɗo ɗo hafi itan min fami au moins bo to sodan ɗo to yiɗi soda mai ɗo acca waɗugo guƴum ba himɓe feere watta to a mari haje sodugo mai aɗo hafi ɗo
a contacti mi a soda ɗo en ngaɗo a soda une fois na je himɓe feere goɗɗo ewne fajira wiya mi yiɗi sodugo je kaza je 10 dollars je 20 dollars midi lora ewne kikiɗe lora ewne ha an mai ma soma suble jam ɗo ɗuuɗi ɓe tan min no pamotana derraɓe ok donc banni dalila may ɗo yugo nde on yimɓe ɗuɓɓe ɓilli mi yecca ɓe top 5 ko top 10 crypto monnaie ji hani ɓe soda mi yecca on dedei ko espére en dedei ko larani hala crypto monnaie mbiyata crypto monnaie ji ɗiɗi ɓe espérata tan mi hosugo valeur nder wakkatiji garanɗi to hakkilaki koɗo ɓe femde seɗane ko woyago yeeso en pota en mbiyata bas ɓeɗon mbiya koɗo ɓe femde seɗane ɗo woodi crypto monnaie ji ba ɓeɗo dedei ɓeɗo no mi wiyata ɓeɗo njooɗo ɓe kiimo ɓe analysa voilà ɓe njooɗo ɓe analysa crypto monnaie wa kaza ɗo ko kaza no foti hosa valeur yahugo kaza ɓurna fu barni mai ɗo to ɓe analyse mai ɗo a 90% ɗo ɗum ɗo hokka ɗum non no ɓe analysiri mai ɗo e yake feere bo ɗum ɗo luta bon en poti mbiyani ka en anda ngaybu sey dedei no en gino ɗum waɗi pat e mi hokka on top crypto monnaie ji mai ɗo bon ɓeɗo limta crypto monnaie kaza wa be kaza be kaza be kaza amma min mi aligné ɗum dedei ha yi'ugo am min bo no mi yiri aran derraɓe crypto monnaie arandewa nga mi resi position 1 ɗum Zenith coin je Safira International Zenith coin en andi ɗon je Safira International ha jotta ɗo taki ha marché public ɗum ɗon waɗa en minage pour l'instant e kanjum miɗo mari noon ɗum ɗon nawi minimum investissement ha ton c'est à partir de 80 000 minimum je F deuxième ɗo mi tammi c'est 125 000 yahugo 130 000 tokki 200 000 yahugo 210 000 banni ha plus d'1 million a soode ɗum ɗo waɗa minage banta je bitcoin yake création bitcoin non no fuɗɗirno banni Zenith coin ma wayi jotta min tammi tindingo hoore mai ɗo yahugo yeeso ɗum pat majum ɗum salorto tokki derraɓe baby dogecoin ha deuxième troisième mi tokkini Shiba quatrième mi tokkini radio kaka cinquième mi tokkini dedei Arriva ɗiɗo ɗo joyi ɓawo ɗon nden en continua pitbull nden en continua dogecoin nden tron derraɓe nden en poti en mbiya ɗum feere be Ripper voilà nden haraga en foti en sakitina crypto monnaie wa wonga ɗon ɗum plateforme wa position maga ɗum comme Safir mi timminayi dedei waɗugo recherche am dow maga mais to mi timmini waɗugo recherche am dow maga min fu mi investisa ha nder maga woodi ko miɗo analyse woodi ko miɗo laara mi yiya hedde ko rettako fiyabiteku maga hanga bo yi'ugo dedei komi analyse diga komi fuɗɗi yi'ugo ma dow jotta ɗo nga foti ngara to ha position 10 pour l'instant nder ɗiɗi mi tindini on inde maga Blackford mais hanga fu mi tammi on tindingo nga yahugo yeeso to goɗɗo ɗo hafi yiɗi investisa jotta laala ɗo foti investisa nder ɗiɗi mi limtani on position 1 ɗum Safira International je Zenith coin 2 baby dogecoin 3 Shiba 4 Arriva radio kaka 5 Arriva mi tan min fami ko jotta on mari haje investissement nder maji ton contacte mi mi wawan mi walla on sakma ton créino compte banta ha Trust Wallet amma banta dedei ko larani Safira International je Zenith coin ɗo kanjum to a yiɗi a investisa nder majum ɗo sey a créa compte majum feere kanjum na ɗum hunde nde a créata ha wiya soodai ɗum ha dedei Trust Wallet ko Tronlink Pro ko Metamax mi tan mi ka famake donc ça laayi banni deriraɓe en évité bo himɓe ndinga yerɓango en lien en pe partout en non nasta a sarata ko piratanego téléphone himɓe pirate ɗo kewi ɓeɗo raɓita no ɓe piratira dedei compte ji himɓe kala ko marɗa fu ɓe viida en évité lien je giɗen fu en nasta en évité goɗɗo présenta en hunde en nattade n'importe comment en andanade mi tan min fami en kam de en muña be hakkilo kala ko en anda fu en ƴamte ta yahu nastu hunde a wiyana wane présente yan kaza wiyam kaza mi nasti mi heɓi probléme a loro a wiya ƴamtotoyam non to mari haje diga yake o présente ma ɗum ɗo to mari haje ƴamta nden a lutta nastugo to ɗum wima ɗum boɗɗum wi nastu a foti a nasta to ɗum wima ɗum woɗa bo sakkoma to a débutant kam yimɓe feere yake feere ɗo ngaɗa karambani ya nasta ngam ɓeɗo nana ɓeɗo wiya c'est une risque rien à rien après ɓe jaha ɓe perda koɓe mari ɓawa ɗo noon ɓe mbiyata ɓe lortonoy to min ɓe ƴamtomi donc derraɓe vidéo nangol juuti hangol ma sey en darnangol banni sey prochaine vidéo inchallah on gettama ɗum dalli ko ngoɗon Adama Haruna wiyata on jarama wassalamu aleykum